Banndiraaɓe, naamnal e dow mon. Marta Linda. Mbiɗa nanatnoo histoire gooto gila mbeɗe famɗi, so ko ɗum woni histoire Yelle Baylo. Ko Yelle Baylo wiino, "Neene, hokkam wuttam nanta juttu jullaare jalam mbaal ɗo." Yummakko wi, "Ndeysaani, yellam nani tuubakoore." Nden noon taw e nder wuro ngo, hay gooto haalataano heen tuubakoore sana Yelle Baylo. Parce que Yello Baylo ina ɗanninoo. Jooni noon ko miino e Kadija Dia, kañum e Kumbi Sy, ko min yeddondirɓe. Kadija Dia wi, "Yello Baylo ko Senegaalnaajo." Kumbi Sy wi, "Yello Baylo ko Murtannaajo." Miino Marta Linda mbimi, "Yello Baylo ko Malinaajo." Ko ngal jeddondiral woni ɗoon. Parce que yimɓe fof nan ndewe yam, "Marta Linda accent ma o, Marta Linda nanta français, Marta Linda nanta goɗɗum, Marta Linda nanta goɗɗum." Ndeysaani. Moi quand même, je suis fière d'être Peul, hein. So wiyanooma Marta Linda ko pullo nanta pulaar, mbeɗa jaɓatnoo wartoyaade. Mais a nanta français, mi nanda Yello Baylo, parce que ko min woni taanum Yello Baylo. Jooni noon, haala ka c'est très simple. Mbaɗanee kam e commentaire, hoto Yello Baylo jeyaa. Min kam ko mi taanum Yello Baylo, ko noon mbimi. Kumbi Sy e Kadija Dia njiɗi ko happitaade taanam gorko o. Ɗum noon, woto mbaɗee. Bisous là-bas. Ti amo, vos estudo.